mino ko hamme so mbiyetemi ko ɗo e Madina Gounass jeeyami kadi ko ɗo jibinami nokku to wiyete Nere taski mo tan woni ɗo. Gila holne puɗɗa wadde taski moto ni tabirani feere kono joni kam mi wiya hedde 4 ans walla 3 ans comme ça ko je taski moto eyyi ko min jeeyi taski moto holno jiirɗa gonka ka hol fayida gonɗo hen e caɗele mum oɗo saaha de kam ɗum welani eyyi oɗo saaha kam aduna ne yaha tan ene change kono oɗo saaha kam affaire gueɗe taski moto kam ɗum welani on saaha nden kam ene samorro kadi min wona o fannu jarnumi hen kono noon no yirlorto ni yeehi ha arti o fannu min mi waɗanano caaɗi ko moto transport bagage tan mi pinano suba tan min gondi tan koye bitikaji mawɗi magasin aji mawɗi koye ɓe min gondi ile bagage uji coodaɗi bitikaji ɗi bagage uji mumen min livré min jaltina min nawana jomum wa joɓeɗa toon to nawanɗo bagage o walla joɓeɗa garo ɗo ƴettuɗa bagage o yehi noon ha alhaali ono ɗum addirti ha ɓeydi fadde wonti hanki addata ɗum addi kadi ha ɗum faaɗi kadi ko hande birig guddiɗɗo foof ina jogui taski moto birig guddiɗɗo fof ina jogui taski moto birig guddiɗɗo fof ina jogui taski moto hande darde nde ɓurta juutde idi komin nawata bagage uji ɗin ɗimin nawanno ha komin mbaɗanno kadi sortie ji kadi e ɗen guure kadi hande guure ɗemin jahananno sortie ɗe ɗen guure kadi dañi taskiji par toujours taskiji mumen kañum en gaddorta kañum en nawtorto ɗum ɗon kadi hanke ɗingal damal kadi ɗeɓi kadi wadino ko ngal uddini joni noon ha min garti e wadde caali hankadi min jaaha e passage kono minen kam min ɓurno dolnade koye gueɗe bagage hol caɗele ɗe ɓurɗon jogade hakkude mon e client ɓe caɗele kam min ɓuuri jogade tan hande cikkumi ko ina ɓeydo to banggue gurdam ɗam sattude nde ene ɓeydo to banggue sodgol essence ha e gollirɗe ɗe ha e pièce aji mum gueɗe goɗɗe kono noon ɗo banggue transport o kam ɓeydaki minen ɗo amen ina sattani amen gila hanki ko ha hande ko ɗum woni te eɗen fof eɗen gandi ko wonno hanki essence ko wona ɗum woodi hande ko wonno hanki e pièce aji ko wona ɗum woodi hande par toujours kala ko ganduɗa hande ne ɓeydi 100% eyyi to banggue matériel ko sotteno ha e essence mum ha e foof mum kono noon to banggue kam pasuji ɗi kam tono kam ɓeydaki jiɗɗa gañɗa ko a wurdat hen tan beele oɗon jogui garage to onon nokku goto walla on ngala garage min ngala garage oɗon mbaɗi fedde moɗon on walla on ngala wayi meɗen jogui fedde nden fedde fuɗɗuno ɗum ko hikka nde min mbaɗi programme dawol guesa ceerno ko min noon kaldo e maɗo joɗino tan ha wostodiri e hakkille muɗum e miijo muɗum ha wi ina ñaago e moƴƴere min denda min kalda min kawra min jaaha dawol e nder noon mataw miijimi gon miijo ha jottinmiɓe ɓe tawti kam e nder ngoɗon miijo ha min kawri e nder ngoɗon miijo min mbaɗi dawol ngol e nder min mbaɗi dawgol noon min dañi hen weltare ha min kaldira min kawrira min guddita groupe nder mum noon min guddita groupe ko bolɗon kadi waɗi groupe kam laabi ɗiɗi komin guddita groupe kono groupe o yahani beele oɗon gandi ko no taski moto gonɗi oɗon gandi no ɗi poti mino kam mi anda kawko Allah won caɗele jogui ɗon hakkude moɗon e mairie ndi walla ala miɗen jogui caɗele hakkude men mairie c'est que ɓuuri musde foof ko so tawi woni hunde so fewjama tan moƴƴi ko so tawi woni tawde ko enen foof ndendi kadi ko enen fof ken jibinande wuuro ngo kadi enen fof kadi ken ɓesgu leydi ndi ko e leydi hen jeyɗen goto fof ina jogui hen fodde ɓuuri moƴƴude tan kala ko ina waɗe population o joddo haalde ha wiya det walla waw walla ina woodi walla wodani en tant que kuulal ina fawe e dow yimɓe moƴƴi tan taw kala kono e wayi taw no woodi koɓe tini ko avant kuulal ngal no woodi kadi koɓe paami kadi ko avant kuulal ngal kono partout sur so tawi woni ko ɓe a mairie o fewjat min gara min tawtaɓe hen yiɗi weeli partout sur sattat c'est que wonata ko force partout sur noon kadi ko force hayto yoggol ngol ko force kala kadi ko waɗa toon accorde kadi tawde ko kamɓe tan kawri minen ga min donki hawrude e nder koyamen te kadi ko minen goni population walla ko enen goni population ɗum tagi dan to banggue minen kam partout sur ko fewjete toon min disnaka ina addana min caɗele ha ɗen ko ɗe ndeɓata hande ha ɓuura ko yahata hande ko bab kodde min salminima ko waɗi fof mi salminima hande kadi gurnam ɗam nanɗo rek gurnam tan gurnam kuɓɓidinno mon ganduɗa gurnam oɗo jiyata hunde yimɓe tan aɗa heeɓa hen foof aɗa heeɓa hen ko weeli aɗa heeɓa hen ko metti no aduna wayni tan dal taski moto ɗi ko noon wayi
hol gartam ɗam jiiɗa hen? taski moto kam ene heewi gartam banggal mino sabu sukaɓe madinaɓe o saaha ɓe ngala liggey mo ganduɗa hoore ma eɓe gadda hen eɓe jiiro hen hoore mabɓe ko ɓuuri taski mabɓe sabu won hewɓe ɓe ganduɗa hoore ma gacci liggeyaji muɗumen jeehi e taski mabɓe e kadi en jii hen gartam kadi en gartam kewɗam sabu won fuɗɗinoɓe hen go liggonnoɓe woɓɓe ganduɗa wona motoji mumen waɗi nogas dusaw ndendini ha keeɓi 1 million quelque coodi moto eyyi ha soodi hen taski makko noon firti kene waɗi gartam sabu sa yi neɗɗo waɗi hen tan ene remini seeɗa seeɗa ha dañi hono ɗum noon tan firti kene waɗi hol caɗele ɓurɗe battinde taski motoji ɗi? caɗele ɗe kam nani hen kadi caɗele ɗe waynani ene taski motoji hen ko caɗele ɗe ganduɗa hoore ma kono rendano par ce que ene taski motoji he ene kadi e kilaneɓe ƴetteteɓe hen eyyi saabu minen woni probléme amen woni caɗele amen komin mbawa famodirde nokku goto kala to min pamodiri ɓeɗo mbaɗa ɓe mbasa wadde ha ɓoy tan tawtodira lawol goto ɗum woni caɗele ɗe eyyi laabi ɗi kam ko ɗum moƴƴani soko banggue yannugam laabi ɗi woni moƴƴani eyyi so wona tawa immima godoma kam ganda kala ko wona godoro andu laabi ɗi moƴƴani e ndi ko kadi o saaha en ñaagui duwaw no fewi presque essence ne seeri huile ne seeri ala fof pièce mo ganduɗa hoore ma aɗa namdo e bidig taw ene weeɓi eyyi ɗum noon so tawi yimɓe mbi ene ɓeyda walla biyaɗo fof yo waɗ naggam andu ko ɗon noon foti wade presque kala ko jiiɗa ene ɓeydima ha heddi ɗon. aɗa heewi wadde sorti e guure saraji eyyi min kam mi immotako e sorti par ce que saaha fof ko mbaɗɗo sorti kadi wona sorti mo ganduɗa ko ngoɗo wuuro tan ko guure certuɗe emin nawa toon balɗe emin nawa tan ko wayno holde ciment en emin nawa emin jaaha Manda emin jaaha ɗo ha Gandi emin jaaha Lenkiring guure takkiɗe madine ɗe fof emin jaaha ɗo par ce que emin jaaha ha Tamba eyyi min gimmoɗo min jaaha Tamba nawde baba suude ko nandi hen inde nde ñaagi caɗele goni ko affaire situation on quoi gila pasuji ay ko nandi hen quoi les 300 joni hande ko 1000 francs jarata par exemple min ayi tan ɗum ɗo gila gara samba ha ne rima ko nogas joyi wona hunde mayde quoi te sa accimo tan goɗɗo ara ƴetta on eyyi no gaccirmomin goɗɗo ko noon foti accirremo fankande janggo wawa miijade hen wonko ɓeydi quoi hande gandi maaro ne wawi ko nani hen fof o ɓeydi on tasmoro essence ɓeydima ha joni ko nawira noon ndenni ko ɗon tan nawirta wona hunde fonde wonde pamodiren golle kenen dendi hen go fo dawa en artude mum quoi prix ji pour wadde prix ko nangam no ko mana ɗum yarate 300 yarate ɗo ko 200 ɗo ko 500 no ko fo e prix mum dal aɗa heewi yaltude wuuro ngo walla hewani yalde bien somi dañi sorti mi yalta ko sa hande mi yehi Manda hay hanki kay astafurlah hankira mi yehi Manda annawa bagage nayi bagage seeɗa kono mami daña porti pa toon ko wona yaha liggoyede daña tan voyage pa toon yaha tan arta ɗo kam ɓuuri wawde liggade soko ɗum andoro lawru nda hande nder wuuro he sa wuuro kon ñangi trop no e mbiyetata ko Abou Diallo mbiyete arti a ɓooyi ɗeɗo golle ɓuuri 6 mois ɗo ko oto ma joguiɗa walla oto no jiiruɗa golle ɗe aɗa an ko client eɓe tan nawata walla aɗa yalta wuuro ngo mbiɗa yalta wuuro ngo seeɗa seeɗa kadi mbiɗa nawa client en sahaji noon kam vraiment ne metta trop ha kula kay en sahaji kadi wela ko Abdoul Sow ɓurɗo andirede Diaye taw ko goto e ɓiɗɗo Madina Gounass naajo gollowo taski moto alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah no fewi ɓe tawno gila Alaji Mamma Sadi radiallahu taala no gila o wino ɓame on dañi on noon feeñi saabu ko yettidi Allah no fewi e yettande bandiraɓe Allah so fati dañɗen jettenmo e dow mbaɗi ɓuɓɓe taski moto kam ko nafoore mere so tawi kay joomum ene yiiɗi gollude sa fini subaka joni aɗa wawi nawde 4 tonnes malla 5 tonnes ñalawma nawa barille taw ko 8 barigo aɗa wawi nawde ñalawma kadi en même temps kadi amin gadda ceenal amin gadda fof ko puli bala tan dal ala fof kadi komin nawata
min ɓuuri wawde nawde noon ko bagage kono taskimoro ko nafoore mere mere